Voilà ce qui reste. Ko ɗo woni Jabaliya, ko ɗum tan woni ko heddi e ngo wuro wonngo e rewo bande Gaza. C'est Jabalia ici. Il n'y a plus de traces de vie, tout est détruit, il y a quelques bâtiments. Ngurdam natti wodde e o nokku, fof bonnama. Ina waɗi yogi e kuɓeeje dariiɗe haa jooni, laabi ɗi ko ni mbayi. Ko otooji saare Israël naaɓe mawɗi ɗi nder getti fof haa boni. En certata e nande ndoronaji. Ɗo heddi tan hannde ko dawaaɗi ɗi nanata gofaali mumen gila to woɗɗi. Ici, c'est quelques chiens errants qu'on entend aboyer aussi au loin. Jabalia subit un siège dans le siège. Jabaliya ina e uddere gila e lewru jeegaɓuru hitaande 2024. Konu Israël naaɓe uddi rewo bande de Gaza ngo fof haa saabi yimɓe ɓe ndogi faade to bannge worgo ngo. Renforcé vers le sud de l'enclave.